Fatima. Na baabe. A yii o ko jokkuɗaa ɗo? Menen ko min wonno sukaaɓe celɗuɓe. Hari min alaa e maapaade pinka. Ko maa min yaha min toro neene amen. Si min heɓa mbuuɗi, min waɗa kure. Jooni noon, so a fellii kural gootal, ngal perdi. Haɗa perdi ɗo mbuuɗi jelu. Haɗa perdi buy. Bannugol ngol, ko soro an yehi ekkintini men ɗum, min ɗaɓɓa kerenji. Koy keren koy welkoy koy. Min yaha e koy pitahoy. Min jooɗo, ɓe holla men, ɓe na tuuɗu lekkun kun. Tuuɗa kun haa kun jooɗo. Ɓe na reppu ɗon lekkun kala ɗon. Si goɗɗum ari memini lekkun kun, aray tun reppa keren kun nanga. Sariwo, bolewo, kala ko naati ɗon nango ɗon. Fiɗugol ngol, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴirde poore on. Ay wonan ɗo on ni. Ƴetta wona koy kaaƴe. Ni. Andi wulugol ngol, woɓɓe waɗay tun ni, pap, accita. Ko mba waɗ ni, ni. Haa mesira, anda mesirike. Accita. Pay! A fiɗaali kure ma e kaaƴe, a bonnaali e kure ma e pinka. Donc, ɗuma kure ɗen alaa bonde ɗo. Alaa bonde. Ay ɗo. Ni ka ba. Voilà noon. Pooɗa ɗon. Gite ma ɗen a waɗay ɗe ni. Ndaara taw moƴƴa. Voilà. I haa, ay. Ay an kadi tappi binde ɗon ka. Ko seeɗa ni manki. Ko seeɗa seeɗa hara a waawi. Menen a nanano baaben amen no inna men. Wo mo wi'i remata ko naange, o ñaamata men ko ɗoyɗi. Ɗum ɗo, a yi ɗum ɗo, ko seeɗa ni mankan ma ɗo yo kaaƴe ɗen feewu. Bannugol ngol noon, ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Ɗum ɗon sa banni, kan arata nangana hoore ma, naɓa, hirsana hoore ma, jonna mo faalɗa hirsana. A faami? Kono noon sa fiɗi ma felli, fayda haray ko maayi ɗum hoccuɗa. Ɗon dey, ɗon. Ay. Bannugol ngol no ɓuri. Ma himmi holla ma no bannirte. Nani? Awa, baabi. Baaben! Baaben! Bobo Randu. On jaama. Na laatam. Ko tindinora lan ko. Ko ɗum mi waɗi. Bannugol. Yeedike ma. Hey, o bannugol hino ɓuri fellugol. Bannugol ngol, a ɓuri soodugol kure, ukka e pinka ya bonna kure mum e kaaƴe. Bannugol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. No, moodi on ti weltanike ma ɗo. Fotay na seeɗa. Naɓan. Ok. Ya, moodi, a golliiɗo. Nene fayɓe, ayi noon. Ko ɗum waɗi ɓiɗɗo men on, tuma o yalti wo, o addana en teewu. Tuma o ari wo, o addana en teewu. An ɗum ɗo welaali ma. Ɗum ɗo, kono ɗo ɓuri moƴƴude. Worɓe goo buyno ɗo waata waɗde ɗum ɗo. Yo langarde, langarde ko kaw Bisiri en ɓaawo ganan. Sannu. Sannu. He. Allahu akbar kabira. Nde kadi weeti. On ti yaltata ɗo bimbi. Nodda tawa hiɗa binde suudu ɗo. Hara hiɗa an ɗaɓɓi tun ko yaara. Ne kon to iwruɗa? Ceerno, miɗo ka suntuure. Miɗo jasude koy tigawoy ɗo. Ɓaa hiɗon anndi oo joomo marɗen ɗo. Oo ɗo on o wallitotaako lan golle hay huunde e saare aduna. O wanaa remugol, hinaa jasugol, hinaa wuppangol lan, naa ƴooganoygol lan, hinaa fittugol nduu suudu, hinaa hay huunde ka golle ka nder suudu ɗo wallatan mi. Accan o ƴettugol finkaari e lansi, yaha felloya, fiɗa colli, fella ɗuma ja'e e sariije. Ko ɗum o mari golle. Hinaa ɗuɗɗin. Jooni non an ɗum ɗon a weltaaki ɗum, a heɓii ɓiɗɗo debbo. Tawata hihi, o gollay ɓuri ko worɓe gollata kon. An ɗum ɗo weltinaama? Min mi weltoraa ɗum ɗo few. Hiɗen itti sadaka hari haa fii en heɓu, e Allah koren boobo. Jooni en heɓii wona o ɗo. Buyno marɗo ɓiɓɓe worɓe. Hara hay fuu si ɓe ɓokka. Jooni an a heɓii jiwo. Tawata o nanngay sari, o waañay, o adday piihoy toso koy fop. An ɗum ɗo weltinaama? A, Ceerno en. On maakii tun ɗum ɗo. Kono min mi weltoraa ɗum ɗo. Jooni an ko honno faalirɗaa? Ɓaa ko ɓiɗɗo debbo, sago an on, o ekkitoto golle debbo ko debbo haani gollude kon. Min ko ɗum ɗon mi faala. Ko ɗum ɗon faalɗaa ka? Ii, ko ɗum ɗon mi faala. Gasi. Si Allah jaɓi, mi ndaaray fii ɗum ɗon, nani? Awa, si Allah jaɓi. Jooni haray. Ene o naɓorta gokkoy. Awa, naɓore gokkoy. Jooni on tino yaade ko ɓeya ɓaawo ɗo laare, nani? Awa. E no ɗuuɗi, accu mi ɗuyta seeɗa. Awa. Haray mi ɗaarde, nani? Awa, woto on neeɓu. Si Allah jaɓi en ndaaray fii ɗum ɗon, fii no ɗumannora. Awa, si Allah jaɓi. Andi mi tawi ma e yewti kono an ala jaɓde faamde lan. Kadi fii ko mi yewtuno ma kon. Ndaari a waɗi sarinde laawike. Ñande maƴintinɗaa la wo mi fellete. Fellala? Mi inni ñande maƴintinɗaa la wo mi fellete. Ko honɗum waɗi? Kadi accu jaɓa ko mi yewtu ma kon. Honɗum? Fii jombugol ma ngol. Mi hatonginaa le mum. Hatonginaa e mum, ko sawa mbatinira e mum. Mi innuma mi hatonginaa e jombeede. Ñande mi hatongini wo mi wowlante. Jooni noon mi e famille on fof men yewti, an kadi accu, accu, accu jaɓa. Ko mi wolan ma kon, waɗu ɗum ka hakkille ma. Ñande fel ɗum maƴinɗaa la wo mi fellete. Fellala. Booboɓe. Ronde lan ɗo. Habbe men naɓana. Accee ɗon jiwɓe woɗɗaaka mi yahata booboɓe. Ronde. Woɗɗaaka mi woni yawde ɗo. Ronde lan. Taw rondo ɗum ɗo meɗen ɗo ka. O ronde lan. Albarka, on jaaraama nani. Jaaraama, waɗon doy nani. Ay ɓe neneɓe. Ɓe no jogii le jiwo ko yiyataɓe ɓe ronda. Ɓe inda ɗo yo goɗɗo walluɓe ɓe rondo. Acca mo ƴettugol finkaari wakko ɗo. Ƴetta laspiyere ukko e burure ndenge wañugol kulle. Ayna ɗum no nafa mo ñande goo. O tawi ɗum nafatamo. O wuppantaɓe, o ƴogantaɓe. Hay pus ala ko waɗanta ɓe. Sina ukkagol e burure e naatugol ukko e piiji. Kono o hettay ko woni e wadde ko. Habbo mi yewtama. Ka aduna ɗo, Allah tagu himɓe ɓen fuu waɗi mo kala e jikku mum. No wawa no gasara kanko kadi ko noon Allah tagiri mo. Si tawi o ekkiti, no gasa iwoyay. Mais si tawi ko noon Allah tagiri mo, iwata. Awa Allah tagiri mo no yurmiri. Tawi kanko Allah tagay mo, timmina mo tere makko ɗen, o ronka gollal ngol biro makko. Hay pus, hara kanko Allah tagiri mo no yurmiri. Kono o hettay. Sa inno Allah tagiri mo no yurmiri. Allah kala ka waɗi goɗɗo, mo andi ko non o waɗani mo ɗum. Kono noon biro ma heɓuɓe ma ɓen, ko du'a go ari ma yande si Allah no wakkilani. Woodi ko aaninimmi. Ko mi faala on yewtude. Wona honɗum ni? Ceerno en ko fii Fatima. Ceerno en, miɗo faala yon wallitolam. Fatima wa'a no rewɓe ɓe wa'i non. Hande Fatima, hay si gorko no faala mo jombude, o suusata mo ɓadaade. Sabu honɗum? Sabu finkaari e lansi ko jogii kon. Hande ceerno en, ngal diiwal men fop, hoɗo men ngon no diidori hande, ko yaaruɗaa o ko inde Fatima. Sabu honɗum? Sabu ndi finkaari ndi o jogitii, e ɗi lansi ɗi o jogitii. Gorko wo suusata mo ɓadaade fii jombungal. Mi torike on, mi jeeji on. Wallite en fii Fatima. Allah, Allah. O wa'a no rewɓe ɓe wa'i non. Ndaaren si Allah okkoray mo dewgal. Allah, Allah. En ti ko ɗum ɗon faalɗa, ko yo o sanju. O wonta no rewɓe woniri non. Jooni, si Allah jaɓi, mi yewtay mo, min kadi. Ceerno en miɗo ka suntuure. Miɗo jasude koye tigawoy ɗo. Ɓaa hiɗon anndi o joomo maɗɗen ɗo. Oɗo on o wallitotaako lan golle hay huunde e saare aduna. Dañƴini si mi yewtii mo kadi o jaɓay. Hay min tigi jooni ɗum ɗo gayni lan fayda hersinde e diiwal ngal. Ko yaarɗa o ko inde ɓiɗɗo ma on tun wonɗa nande. Kamɓe noon ɓe anndaa ko woni e waɗde kono no mari important. Façon teewu en fof en changindiray ɗon. Kono ɓaa en anndi jama on hina an ɗon hiɗi. Kamɓe noon ɓe anndaa ko jokki kono no mari nafa. Ñande be ɗen ƴakkude ɗo teewu, ɗen changindir ɗo façon teewuji ɗin fof ka. Kono si tawi woni fof ukkike gooto, fii affaire on huunde wootere, ndaaren kan kadi no yiltora. Min tigi mi remarki gore e makko ɓen fof jombaama sina kanko. Himo jooɗii ɗo. Jooni noon si Allah jaɓi, yewten mo. Kan kadi ndaaren si Allah okkoray mo dewgal. Kan kadi o wona ko moodi makko. Haray kon ɗo watten. Si Allah jaɓi, o torɗen Allah kadi, ko e Allah sanju mo. O sanjay noon kadi si Allahu Laamɗo on jaɓi. Fatima. Anndi ko honɗum mi faala? Fatima, mi faala ya wa'u wano goreeɓe ma rewɓe wayno. Mi jeejiriima ma fii Allah e Nelaaɗo boobo an. Mi faalaya wawno goreeɓe ma ɓe way non. Nde wonde yaha wuppa, nde wonde ƴooga, nde wonde yaha a non awa waaño. Wa'ano goreeɓe ma ɓe wa'i non. Ayi goreeɓe ma ɓen fow jombaama. An haani ko jikku gorko on jogitiɗa. Fatima, mi faalaya seedu e finkaari e lansi. Finkaari e lansi ko fii worɓe ɓen. Fatima booba, mi jeejiima. Ah, nene, min no mi wayi ɗo ni, ɗum no wela lan. Min no mi ɗumannoto ɗum. Min no mi wayiri ni, ko ni welirta lan. Mi salaaki ko ni welirta ma. Kono mi faala, ya sansu seeɗa, boobooru andu. Hara a seytinaali. Nani? Mi seytinaa, kono min ɗo no moƴƴani lan ɗo. Mi woniri ɗo ni no wela lan moƴƴana. Mi salaaki no wela ma, kono sago an a jillindiray. Awa. Si tawii ko sago an on, a jillindiray Fatima. Awa, ɗum ɗo na ella non. Ko jillindirgol ngol na ella. A nani? Mi nani. A jaɓi? Mi jeejiima. Yandi boobo an waɗanan ɗum. Awa. A waɗanii lan ɗum ɗon. Haray ɓernde an nden waalike. Nani? Mi nani. A jaɓi? Mi jaɓi. Eyo, ma saɗi ma nani. Mi aray. Andi ko mi faala? Kono de ɓe natan koye kuru Mamadou Kende o. Ande e Anno min mi wata ɗum. Ko ñeccito non? Ye, a way seyen ɓay min mi wata. Ay, ɗo ni ko mi waɗu ni, an kadi waɗa ni jooni non may. Kuru Mamadou Kende, kuru Mamadou Kende, kuru Mamadou Kende. Ay, ay, a falji, a wujjinaani. Awa, jooni waɗen jooni tun. Kuru Mamadou. Ɗo ko min falji may. Kuru Mamadou Kende, kuru Mamadou Kende, kuru. Eh? An tigi a wawata. Billahi. An woni wata. Deyande ko ya juwa mi woni mbaɗa. Tawi no foti ha ma. An jaajiraaɓe men men ko ley leggal ko ɓe zuway non. Kamɓe ɓe wa. Billahi mi gor sikke ɗo. Ñalleja. Ay landa utude on ɓayno Allah waɗi la andi ko ɗo jottoɗo min no mi armi taw on. Kori ko jam. Ɗo jonde ko jam. Allah waɗu jam. Faala on yewtanan bari mo. Fatima. Ko ɗum kadi waɗi? Ndi faala mo jombude kono faala ka jaɓude. Min mi yewtanelan mo? Ko ɗum ɗon tun? Ɗum ɗon fow. Mi haalnay mo Selja. No gasa si mi haalni mo, min mo salotaako. Oh, yandi. Ene, an a sannu mo jomba sina Fatima. An hakkunde ma e Allah e nder jiwɓe ɓen fop. Acci tan. E nder jiwɓe ɓen fop an hakkunde ma e Allah. An a ronku ko jomba sina Fatima. Ndaarila. Ndaaran. Ndaari o ɗo kadi. Modi ko on ɗo walantolan. On no welanmi. E sikkude kere men annda. Hay nde ñande, ñande o maƴƴino ma, o innu ma o fellete. Kere ɗo sikke de hari mi jentaaki. An ɗa faala waroowo ma. Si tawi non kon ɗon non o faala na an. Itti mbekko ma kon ñeewa. On no walanolan ka ɓernde an. On no welanmi. Awa jokku ɗon. O wela ma haa wela. Ñande o fellu ma won, de ñande ra seedi e aduna. Yandi jeejanan mo nan. Yewtanan mo, yandi. Mo jeejanan mo, jeejanan mo. Si Allah immi yaha fi Allah. An na an woni haalande, ɓay na fi so jombete ka ko an o yiɗi. Hay ñande fi jokkunoɗa fi sarire nde, nde ñande kadi a sikka mi yaano. Immi nanga laawol ma yaha. An a menen ɗo papa ronko yiw. Ani bantoto ma jooni. Nangi laawol ma yaha. Yewtanan mo nan. Awa, yandi. Koto mi yewtay mo, si Allah jaɓi nani. Mi yewtay mo. An ronko. Kere ko konkini fi Allah. Darino darol ɗo. Kere o ronko. Nano da, ko an o yiɗi ka, ka ko Fatima o yiɗi. Ka, nano ko konki fi ka o yiɗi. Ene Fatima. Nane. Ko honto wonɗa yaade? La yaade wañugol nene. E Fatima nene. Ene Fatima. Ko honno fii ko ko mi haalanno ma? Ah, nene, min mi waɗaali prêt taw. Si mi waɗi prêt jombegol, Mo mi faalaa on, ɗum ɗo na landoɗon lan ɗum ɗon de. Ha Fatima neene am. Fatima. Ah. Neene, habbela mi yaha, anndi ko fewndo ɗo ɗum weli heɓude. Si ɓuri ɗo, mi heɓata. Awa, an Allah, ɓaa ko an waawi jogi, mi junnii ma yo Allah subhanahu wa ta'ala wallito lan. Voilà ɗum. Nene. Eh, Alimu. Ah. Jarama bobo an. Jarama nene. Hiɗa e jam? Alhamdulillah. Bobo an. Imma mi weltanike ma duwanaɗo. Eyi. Hari ko koye lekkoy ɗo pette mi jogiti. Eh, Fatima koy? He, bobo an. Fatima no yalti o hewtaali to. Kono o aray jooni salla jaɓi. Eh, fii ko mi yewtuno on fii mum. Alimu. Naam. Miɗo e mum. Si Allahu lanɗon jaɓi, si tawi ko min heɓi Fatima, ko min muynini Fatima, si Allahu subhanahu wa taala on jaɓi, laatoto. Oh. A jombay Fatima. Oh, si Allah jaɓi. Nani? Oh. Si Allah jaɓi. Oh, mais mawɓe am ɓen ɗo, jooni ko onon men heɗi. Awa. Yo mi yehi nene. Awa, bobo. On jarama, albarka. Jarama nani? Awa, on jarama. Albarka. Yo Allah waɗu barke e moɗon. Amin, amin. Mi layura maɓɓe nani? Eyyo. Eh, alhamdulillah. Ndaari ɗum ɗo no foti. Yo Allah subhanahu wa taala on yiilanan nde ɓernde Fatima. Allah subhanahu wa taala on wallito lan fii Fatima mo an. Eh, mi fawike e ma Joomiraaɗo, ɓaaye ko e ma fawete. Wallito lan. No gasa joo ka nder diiwal ɗo, ko an pet mi mari mo mi joɗɗina ko fii Aalimu. Mi faala yaa accu Aalimu jomba ma. Mi salaaki yo Aalimu jombam, mais nii nii mi hatonjinaa e jombeede. Anndi kon no mi faala. Mi anndaa. E nder diiwal ngal ɗo fop, ko an mi mari mo mi joɗɗina mi yewta. Lan hoole si mi haalanii ma goɗɗum, a salantaako lan. An déjà heɓii chance. Anndu to enen goreeɓe ɓen fop ka nder diiwal ɗo, Aalimu ko fii maa yalti. Hiɗa anndi fop no faalaa Aalimu. Aalimu arii haa e ma. Accu o jomba ma. Mi salaaki, si tawi Alla no muuyi yo o jomban, o jombay lan. Mais nii nii on, tigi tigi mi hatonjinaa e jombeede. Mi salanaaki ma non. Faatima, anndu to piiwu gootun. An ko jooɗotoɗaa ɗoo, est-ce que eɗa anndi si goɗɗo goo aritoyay? Ɗum ɗon ko e juuɗe Alla woni, kono nii nii on, ɗum ɗon alaa ka hakkille am fes. Min mi anndaa no mi watta, hari ko fii ɗum ɗon mi faalno ma haalande. Lan sikkude mi haalantaa ma ko salantoɗaa lan. Waɗu sabu biro ma, ndaaraa fii biro ma, waɗaa sabu ɗum ɗon jaɓa. Mi salaaki ko woolanɗaa lan kon. Goonga ko enɗaa kon, ko an tun waawi lan joɗɗinde yewtaa lan. Mais mi salanaaki ma, nii nii mi hatonjinaa e jombeede. Min ɗum alaa ka hakkille am. Say non si tawi Alla no muuyi, no waawa ka marsi. Kono min on ɗum ɗon alaa ka programme am fes. Awa Fatima, mi nanii ko wiiɗaa kon, ko mi hiɗi ɗoo, ko mi faalaa woo, si hakkille maa ɗen nannga, waawataa marsugol. Ah, hari ko ɗum ɗoo mi faala maa yewtugol. Neene, honto finkaari en? Mi marii finkaari maa ndi. Hannde finkaari, hannde a yaltidataa ɗo e finkaari. Mi marii finkaari ndi. Ɓaa tun a jaɓanaa lan ko mi wi'i kon, a alaa waɗde ko mi faalaa kon, finkaari yaltataa ɗo hannde si Alla jaɓi. Mi lannii marde ndi. Si Alla jaɓi. Hari ko ɗum ɗon mankuno. Hay sa ndaara Allah ko an tigi mi inni. Wujjooru moodi yimɓe. Sulumeeru ndu. Ko ya woma wujja moodi yimɓe. Mi haalana ma ɗum. Aalimu alaa ko waɗa ma. Aalimu ko rewɓe woni e haaju Aalimu. Hina wattiiɓe worɓe ɓen de, mi haalana ma ɗum. Ko an non goy mi inni, si tawi non ko a debbo kadi, si tawi ɗa hooli hoore ma ko a debbo net, ɗa waawi immaade. Mi haalana ma ɗum, mi holla ma min ko mi debbo, naa mi wattiiɗo gorko. Min naa mi wattiiɗo gorko, ko mi debbo. Adi, ah, porro. Ina on ɗum. Ko ɗum min mi tawi pas. Si metti ma yo mi anndu. Mi holla ma min ko mi debbo, naa mi wattiiɗo gorko. Ko ɗum kadi mi wi'i. He? Ɓay gore? Hiɗa ko? Wayyo! Fatima kadi accu. Ndaari ko wonde a gaañude oya. Anndi ko waɗi? Algol yennala ara o tawla ngo yennala ngo ngottola ñaare. Ko ɗan kadi a muññotono Fatima, ndaari ko waɗɗa oya barmini mo ɓanndu ndun fof. Ndaari an tigi. Onon kadi a jooni on accata gere. Mo arde ɗinnala on fii aali mo ara yennala ngo ngottola aynay ko goɗɗum. Ko ɗan a muññotono Fatima, ndaari an e o na on gootum. An kadi mi finnima ya ɗuytude e ɓernde ma, haa mi ronki a jaɓaali. Ko mi ɗuyti ɓernde am ne, wo si tawi ɓernde am honno jaɓi. Haa hannde min e goɗɗo men haɓidi ɗo, on o arde ngottola ñaare. Selamo, parce que o faalama bonnande, selamo. Minima ya selumo, kono waɗi selamo. Ko an goy waɗi, ko an waɗi, no gasa ɗo mi wattete jooni kam mi waɗi. Kono min mi waɗi. Mi wattete jooni, ɓayɗa waawi wolde goonga, mi wattete jooni kam mi waɗi mo ɗon. Kono mi waɗi. Abbo ñammi ya. Ko an goynata lan feeti mi accana on tigi. Mone. Hay hakkille an alaa e kon ko wolla wowlande ɗo. Hakkille an hay mi miijata ɗum. Non, ɗum ko metti lan kon. Ɗum ko metti lan kon. No gasa ñande goo o wattay kadi. Ceerno en. Ceerno en. Naam. Ko fii Fatima. So on yii Fatima no waɗde ko woni e waɗde ɗo kon, ko e mum o tippi. Ma Fatima suusataa waɗde ɗum ɗo. Hannde ka diiwal ɗo fof, ko fii Fatima wona wowleede. Ko fii Fatima wona wowleede, Ceerno en. On anndaa ko woni waɗde kon. Hiɗon anndi ko woni waɗde kon, hiɗon sutii, hiɗon fanki. Kono Ceerno en, on jaaraama. Fatima ko woni waɗde ɗo kon fof muɗum, ko e mooɗon o tippi. Sinan ɗum, o suusataano waɗde ɗum ɗo, Ceerno en. Jooni mi nani, mi jaɓi, cippin ɓernde ma nden. Kono on jaaraama. Gasi, mi nani, mi jaɓi, cippin ɓernde ma nden. Fatima, ko enen heɓi mo. Mi yewta e Fatima kadi, no o nanira, o jaɓira kadi, o waɗana en faale men on. Nani, an kadi, depuis mi jombu ma, hewti hannde, hari mi yi'aali ɗa sansiranele ni yeeso wa hannde. Mi anndi satti e ma, kono noon mi torike ma, mi jeejii ma, muñño. Yandi giɗo an on, yandi muñño lan e ngal ɗo, nani? Muñño lan. Fatima, mi yewta e mo no nanira o faamira, nani? Fatima. Ah, baaba. Ko mi addir ma ɗo, ɓaa fow ko ɗo fuɗɗi. Baaba. Hannde iwata ka suddiiɗo. Iwata ka suddiiɗo hannde. Sa yii piiji ɗi wonɗa waɗde ɗin, ko piiji fayda worɓe tun wonɗa waɗde. Hay waɗɗa piiji ɗin fow, hara a nanngay sari, a nanngay bole, a nanngay gi'i, iwata ko ɗo fuɗɗi. Ko mi faala, ko ya ɗuytito seeɗa. artir hoore maa ko rewɓe woni ɗon. Neene maa, nii nii ɓernde makko nde waalaaki fii maa. Ñande bee ñande o no ŋermude lan fii maa. Ɓernde neene maa nden, nde alaa e waalaade fes. Ko min supportu maa, ko min woni supportu maa e ko jokkuɗaa kon. Nii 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 kala ko yaarɗaa e quartier on, ko innde Fatima tun nanataa, innde Fatima. Kala ko naatirɗaa e diiwal ngal, ko innde Fatima tun nanataa. Nayo yaltii fii maa. Ɓen ɗon fof a jaɓaali. Jooni haray ko mi faalaa, ko yo a jaɓu jommbeede. Nani? Awa baaba. Mi nanii ko wiiɗon kon. Min kadi ko waɗanton lan. Naam. Kala jommboowo lan, hara ko waawuɗo ko mi waawi kon. Hara kadi mo hiɗi ko mi waawi kon. Hara waɗay kala ko annduɗon mi waɗay, hara sagan ko ɗum ɗon kan kadi o watta. Booba an, ko ɗum ɗon faalɗaa? Ko ɗum ɗon mi faalaa. Gasi ella alaa. Tawi ko ɗum ɗon faalɗaa? Si Allah jaɓii, en ndaaray fii mum. Awa. Haray ɗum ɗon wonti mi wakkiloto. Nani? Awa. Awa, jamaa julɓe, haray ko min nodditi on ɗoo. Haray ko jam hinaa tanaa. Haray on tino heɓu ko maapini ɗum. Ɓiɗɗo an on, jommboowo mo wo, ko maa ndii biiniri ɗoo, ko maa o fella ndi. So o fusii ndi, o jommbii jiwo on. Goɗɗo non no présenté, hino mo ɗoo. Kala faalaaɗo kadi présentaade e ɓuruɓa on, haray on tigi kadi ino waawi taweede. Haray ko teddungal e mon jamaa, haray ko ɗum noddiri on ɗoo. Haray hiɗen arde fuɗɗoo. Faalaaɗo jiwo on, hino mo ɗoo, hino finkaari ndin. E wattay nde junngo makko. Si o, mi laabi jeɗɗi, si a raati, ɗum anndu haray jiwo on alaa heɓude. Présentiiɗo o, si fiɗii, haray ko on ɗon woni e heɓude jiwo on. Jooni, yo baabe. Naam. O mi faamira yewtere mon nde. Ndii biiniiri wondi ɗoo. Naam. Si mi waawii ndi fellude. Naam. O hokkay lan jiwo mon. Haray a hendike. Haray ko arsike ma. Haray ko arsike ma. Haray ko ɗum. Haray ko teddungal e mo e jamaa. Ɗoo fusi alaa ɗoo ko woni bonki. E waɗa woni ko laaɓi pos, ko e laaɓu kadi fof hi'a nani. Awa, finkaari ndin e hino ndi. Si a fellii, a heɓii jiwo on. So a faɗii, haray na menen fannu ma. Haray salaamu aleykum. Neene, o nani ko baabe maaki ko? Fiɗu boobo am, miɗo hooli ma. O waawata, o waawata, moodi. O waawata, o waawata ɗum. Omo felli. Ina an felli? A mi felli de. Mi annduno a gaynata. Mi annduno, mi annditi a gaynata. Ko ambo non felli? Ko min fiɗi. Kanko hakkunde ɗo e ɗo. Ko ɗon felli. Ko min fiɗi. Woni de a gaynata. Haala maaya ko ɗum le o gaynata. So o gaynata, o gaynata. O. Hey. Fatima, ko honto wonɗa naatude? Na ɗo nder ɗon ɗa naatude ka? Fii on ɗum. Wat sa landike lan fii on ɗum. Si mi lankiima banto, a taway ɗum no lanki. Ye? Hersina men ka diiwal ɗo. Ɓiɗɗo gorko no hersine. An ndaara tawa ya waɗu ko waɗɗa kon. Tumbo ɓen ɗon foppu maɓɓe. A jaaraama. A waɗii ko maa kon, a jaaraama. A naattaa ɗo. Eh, neene, min de naa min, ɓay naa min en haɗini yo. Haa uddii ɗo. Min hannde mi yeddaali neene an e ben an. Hannde mi yeddaali baaben ma. An ndaara tawa ya hersin men ka diiwal men ɗo fop. E min de naa min. Hee! Fermi! A waayaala? A wi'a waɗataa ko mi faalaa kon. A waɗataa ko ɓuttinta lan ɓernde nden kon. Enen ɗiɗo en waawataa wonde ka nder suudu, Fatima. Hey. Oh. Hersinaa lan min e baaben ma. Ɓay a wi'a a wattaa ko mi faalaa kon, a waɗataa ko mi miijii kon, a wattaa ko ɓuttintan mi ɓernde nden kon. Fatima, enen ɗiɗo en waawataa wondude e nder nduu suudu. Enen ɗiɗo en waawataa wondude e nder nduu suudu. A iwaa dow fottuɗaa. Ko a jibinaaɗo. Yee? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kori jam ka an? Miɗo ari ka mon ɗo. Fii biro an. Ɓe inno de yo mi jombe, miɗo ari yo yiilanan ɓernde maɓɓe nden, hara ɓe wowlataa fii yo mi jombe, ɓe wowlataa hay fus. An a sonnaajo, a faalaaka dewgal? Min mi faalaaka, min ko no worɓe ɓe woniri non mi faalaa wonde, mi faalaaka jombeede. Awa. Mi nani, mi jaɓi. Jaɓu ɗo. Tamu ɗon moƴƴa. Hoota ka suudu. Sa hewti, fiɓaa ɗum ɗon ka ceeci maa. Fannin ɗum ɗon no fiɓii ka ceeci maa. Neene maa yewtataa fii jombere maa. Yahu. Neene, ko ƴoogol seen ɗon? Miɗo wiide har ɗo yehi ka luumo. Eh? Alla wowlon lan ko ƴoogol woni ɗo ya. Abbi, miɗo joɗɗinnoo ɗo mi rangi. Mila e ɓiiɗi mi naadi. Ko an fitti ɗum ɗo fow? Ko min fitti, mi gayna. Koran ndiyam mi yara. Naam. Ye? Mo maapinimmi. Tawdan ɗo e annde. Neene ma mi wayrino mo selli ken. Haa ko weetata ɗo, o ino selli ken. Nawnaare ataaki mo ɗo fippu nde wootere. O ɗaata nder tawa hay fof si o waawata. Ye? Ɗum ɗo no maapinimmi dey. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. E, honno mi gerta ɗum ɗo? Honno mi gerta ɗum ɗo, Fatima? Neene ma tata nawnay fippu nde wootere o yana. Tata hay fof si o waawata sina o walla. Hay ƴettaali hay minute, hay leere 2. E, ɗum ɗo aanini lan dey Fatima. Ɗum ɗo maapini lan ɓaanami fenu. Baabe. Na. Nawnaare neene an nden ko mi woni sabu mum. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Honɗum? Ko mi woni sabu nawnaare neene an nden. Accu Fatima. Ɗa waawi wonde sabu nawnaare neene ma? Accu an kadi moodi. On anndi? Ko mi yowno ka karmokooɓe ɓen ka ley bananaaje to. Mi yehi fii yo ɓe waɗu hara neena wowlantaa lan fii yo mi jombe. Allah. Ɓe waɗi noon ko ɓe waɗi ɗon, min min naano ɓe waɗu ɗum ɗo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ye? Booban Fatima. Ɗum waɗetaake. Annda anndinayno lan. A diisotono lan si waɗa ɗum. Mi anndaali woniray ni. E, si waɗa ɗum waɗetaake. Jooni ko waɗata? Yaha tawoya mawɓe ɓen. Inna yandi yo ɓe walle. Kamɓe ɓe gasa ɓe heɓay solution no ɓe wallira en ɗum ɗo ɗumanno. Ɗum ɗo ma pini lan dey. Ye? Yandi. Ta yeggidu dey, alan sara on noddine tun, immoɗa yaha. Nani? Jooni, an yahu ko suudu, tawa wonda e neene ma ton. La yaade ko buruure, mi ɗaɓɓa kaakeeli, are warben. Ndaaren kadi si hay fay seeɗa, nani? Allahu akbar kabira. Min ko mi arno ka mon ɗo ko fii yo yiilu ɓernde nenan nde. Ɓernde nenan nawni. Mi anndaa jooni ko no mi watta. Nenan nawni, mi alaa no wannade. O fiita ɓe ko yiilu ɓernde maɓɓe nden ara ɓe jaɓataa mi jombe. Jooni noon mi e nenan ɓe sellaay seeɗa ɗo. Fanku non. Awa. Nawnaare maɓɓe nden, ko an jogii nde. Lekki kin kadi, ko an jogii. Ko min joyti nawnaare maɓɓe nden? Ko an woni sabu nawnaare nden. Ko an kadi jogii lekki kin. Iye. Si ɗa faalaa yo neene maa ndikku, ena ko watta kon. Kon ko mi jonnuno ma hankin, firtu ka ceeci maa jogoɗaa. Yaha haa tawa neene maa, waɗa ko weltinta ɓe ɓernde. Jaɓanaa mo kala ko tawata o lanndinoke ma. Wi'aa ɓe a jaɓii, a weltorii, a waɗay kala ko tawata hihi ko ɗum ɗo weltinta mo ɓernde. Si a waɗii ɗum ɗon, a yi'ay ko watta kon. Kono si a waɗaali ɗum ɗon, ɗo e janngo ka alansara, neene ma laatoto furu. Immo non yaha. Neene, neene, fii Allah yaafanee lan. Fii Allah, ko min woni sombo ɗum ɗo fof, yaafanee lan fii Allah. Ko min yehi ka karunkooɓe. Fii yo ɓe yiilu ɓernde mon nden, hara on wowlantaa lan fii jombegol. Hara mi jombetaake, hara naa yo wowlana. Mi anndaa no wayray ni neene maa mi yaataano, fii Allah yaafanee lan. Yaafanee lan, mi wattataa. Hannde kadi mi jaɓay jombeede, mi yahataa waañugol. Mi wa'ay no faaliraɗon non. Mi wontaa ko faalaaka. Mi wattaa ko wullinta on. Yaafanee lan fii Allah neene. Fii Allah. E Fatimatu. Yaafanee lan neene. Yaafanee lan fii Allah. Mi tuubanii on, yaafanee lan fii Allah neene. Fii Allah. Fatimatu. Naa neene. Allah neene. Fatimatu. Naa neene. Fatimatu. Naa neene. A wayray no mi faaliraa non. Mi wayray no faaliraɗon ɗo. Yaafanee lan fii Allah. E Fatimatu boobo an. Fatimatu. Allah, mi yettiima. Mi yettiima e Joomiraaɗo. Mi yettiima e Allah Rabbi samawati wal ardi. Mi yettiima e Joomiraaɗo. Mi yettiima e Joomiraaɗo. Yah mi fellete. Non, kono ko alhamdulillahi.